Bandiraɓe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah caggal yettude jomiraɗo joom bawɗe e baɗe rabbi samawati wal ardi ko julde annabi makko Muhammadu bun Abdullah bun Abdul Mudlib bun Abdul Mana bun Hasim ya rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. haalarɗo ko Farba Toumouna Mbaye gorko mo janjoli sari Sule Ndiaye walla mbiya sinci boma ɓe gappugo e ñaaruwal banda men hande noon ko koddam tan ndufe kosamam. Allahu akbar. hande kadi yanti e ñalawmaji ɓennuɗi ɗi gonɗen koye e Medina ri 30 mboɗo ari salminde giɗam sehilam tawi kadi ko hooram mo ganduɗa mine muɗum ko gila hanki hande arani wonko woni hakkude amen ko wiyete yidde ko won noon so yidde arani banda men ko heddi ko wawa ballede kono kadi nafoore mawde en hakkude men makko. on gorko dimo danejo noon wiyete Hadiya Diagana. so yama Hadiya Diagana nawtama hunare e boye ko ɗon o jeeya, ko ɗon kadi o jibina, ko ɗon kadi o mawni. gonɗen koye 2021 le 15 mai tawi na hawre altine mbeɗen naati galle makko mbeɗa ari juuradema banda men ɓirdam jombul puy kono jomba gayna ko laana makko ɓuure subaka lummugal. Farba wi min ɓurma ɓurani mi jeddi guitara yaware. to wiyama Hadiya Diagana noon eɗen gandi bam makko ko Hamadi hoori pucci ko jayre ko yalta kode kewɗo cuuɗo ko ñanto faɗɗa ñaage rokka ñanto jala haala bahindimbo waɗi fof noon. o tawi ɗo galle bam makko ɗo cogge o tawi maaro no defte ne nelde caggal galle o tawi beyi e baylo o tawi nayyi o tawi karkaruji o tawi caractère uji o tawi jumaje jamaje no mbaɗa e galle bam makko. o yalti leydi ndi law kanko Hadiya Diagana kono Habibu wiyete garme bamma. so wiyama Habibu de eɗen gandi banda men on ko joom version français wiyata version en mbimo Diagana on wiyete garme bamma. afo galle o woni Ali Diagana. so wiyama Ali Diagana ko on woni yiya jam yiya on woni afo galle bammaɗo on kadi woni afo mo ganduɗa jibina Allah addi jam. rewe makko ko Habibu wiyete garme baban afo Muniru on woni Muniru Diagana. Muniru Diagana afo dey wol jolfuɓe mbiyata taw doomu taw. banda men Farba wi so wiyama ñalande Allah hokki Hadiya Diagana ñalande a naari Congo e nder leydi deli sasu geso to wiyete Pointe Noire tawoɓe ɓe toon ɓe tawɗa toon ɓe fof e abburoɓe ɓe fof ne gandi Hadiya Diagana. tawnoɗa toon ɓe e abbiɓe ɓe toon ɓe eɓe gaccuɗa toon ɓe fof ene ganduma ɓe gandirma ɗon ko gueɗe ɗiɗi needi e diine. ɓe gandirma ko fayida, ɓe gandirma ko nafoore, kala ko jañi janca e nder Pointe Noire. banda men hade men woɗɗoyde en beltiniri ɗo président leydi ndi Macky Sall mo ganduɗa ko ɓi bamma ko sehil ma ko guiɗo ma ko jaadiɗo ma kadi komo jiɗɗa e nder fittandu ma kadi wonen ko gandumi Hadiya yiɗa ko Macky Sall yiɗa président Macky Sall. Macky Sall président Macky yiɗa ko Hadiya Diagana yiɗa. en beltinirimo oɗo gorko lamɗo joom kertangaji sa wi Macky hunare o wima Hadiya Diagana Hadiya miñam ha kugal kanko e jeew makko noon meɗen Faysal beltiniramo oɗo ñalawma
banda men min miijoɗo bayde sammalal on woni bayde kan gorko mo ndendoori leydi ne hunji ne wawi ñamde tewe ƴiye kono wawa ñamde ñalande won noon kala to ñalande ala so jomum mayi majji baydi noon yejjittaki majjata Hadiya Diagana wallahi hakkude ma e bayde sammalal fuuro o e mana e damgo o e daharu e diaspora fof ne andi hakkude ma e bayde kan ko yidde sabu Allah woni ɗon kada accani Farba Janne haalar ɗo haade mi woɗɗoyde mi weltaniri ɗo noon Oumar Doro Koumé Oumar Doro Koumé dewi ko jaadiɗo Hadiya Diagana kadi ko jiɗɗo gila hanki hande arani hakkude Oumar Doro Koumé Hadiya Diagana ala ko woni ɗon kone tiiɗi gollum ko woni hakkude Allah e Rasul o Oumar Doro noon so haalama eɗen gandi ko jaadiɗo leñol ngol ko dariɗo kadi ko Allah ittani gueɗal en beltaniri ɗo oɗo mabo ko pullo ganki ha banda men mi teddiniri ɗum sehil ma o gawlo ma o mo ganduɗa ko hoore ma wona gawlako woni hakkude mon holi on Farba Toumouna ɓe mbiyata hajilel ko giɗo ma ko sehil ma ko jaadiɗo ma a yiɗa ko Farba Toumouna yiɗa Farba Toumouna yiɗa ko Hadiya Diagana yiɗa ko wona ɗum ko Hadiya Diagana ɓirdam jombul puy kono jomba gaynako Farba Janne wi hier y a rien avant-hier y a rien deme ko catastrophe adara an noon ɗo maɗo yana tout tawi tout galle bamma ene heewi kono arsugue ma changement ma jingguinima tawi ko barka ma ko an liggi tawi koko ligguiɗa mananu didorno haɗani noon ko dokkuɗa ho e ladde ko rokka e ladde ko ne heewi tawi gonga haɗanima kadi mananu didorno artude e leydi he mbaɗa investir tawi kadi investir mo mbaɗɗa o wona awluɓe ɓene darane mbiya hoto woni koko foññini woni koye boowal Hadiya ɗo woni jeeri koli ɓe mbiya ñawla ɓe mbiya ɓirdam jombol puy kono jomba gaynako laaɗa makko ɓuure subahdu lumbugal a yalti hunare law 20 ans ma timmani duuɓi nogas ma timmani naɗɗa Congo to wiyete Pointe Noire jooɗiɗa e leydi e kucciɗa funnange mbiɗa bisimillahi ya barke nenam barke babam hol nenama Coumba Sow Allah kubar Hadiya mi wimo so tawi kosam Coumba Sow nenema wiyama ne yeeye Washington a yiyat hewɓe piyo e maayo en ƴeewoya kosam makko saabu ko jibinno ko muynunoɗo kosam makko foof manani diɗo no guiƴumen daɗani ɗum an ka joga e pare guiƴen wona Cissé naɓe ɓe wona mananu didorno yetteteɓe mananu didorno e nder jettoɗe sara kulleɓe kala hen no garɗa a wi Diagana tan ɓe mbiyatma ko Hadiya Diagana wona ogo wona soringo wona demmankani wona muderi kala ɗo garɗa mbiɗa Diagana ɓe mbiyatma ko min nawruma hunare to galle Habibou Diagana ɗo so neɗɗo ari ɗon darima e galle hutire e galle yiya mana ko mbaɗɗa ɗon ko investir mbaɗaɗo e galle bamma ɗo wonko tawruɗa Habibou Diagana kay kono noon a wiyani baba ko joguiɗa ho ene haaɗimi ɗannade min ala ittude 200 millions waɗa investir e wuuro bamum tawi koye 24 heures tawi fofof wona e leydi he immi fof ko caggal leydi koko ligga kono fofof ala ko immi e Sénégal fof koko ligga Pointe Noire Asie Allah hokkimo noon a waɗi ko wiyete ko joom moye tukki wawi fulle moye jibise mbiɗen ko yidde firtude tagata neɗɗo ɗannade kono noon kodi ko jogorade mana fayida tagata ɗum artirde e wuuro bamum artira e leydi mum an ɓuure e natal hunare an ɓuure e natal Sinthiou Bambi an ɓuure e natal Kanel an ɓuure e natal Daharu an ɓuure e natal oɗo gawlo ƴewta téléphone ma o won ko neldumami nana hen albarka 2001 albarka 2002 albarka 2003 albarka 2004 albarka 2005 albarka 2006 Hadiya Diagana mi ara ma mboɗiɗi neldude fuuro mbiyami jaggu haal mo kalis o watte jummu wiyo yaata Oumar ha ñanto fadde ñague rokka ñanto jala haala bahe ndimbo bobo jaam jamanu sakiri jibinaɗa adi yontede a rolti noon bamma
a ronti kadi mananu didorno kala sar kulle gonde e Sénégal ene yiɗi farnoradema ɗo noon en teddiniri ɗo jeewo en mbimo Soumaré en dokkimo ñalawma o won noon so wiyama Soumaré jeewo mo hiiraka jeewo tawɗo ko tiiɗi wonko tawe galle bammakko kono kadi wonko tawiɗo Hadiya Diagana ɗo tawi ɗon yidde tawi ɗon teddugal o tawi ɗon mananu didorno ko mbiyeten nafoore ho omo andi so tawi a wi Hadiya sabunde ko conteneur ara en teddiniri ñalawma o jeewo so ko lembel ma ɗo mburɗo jeeyaɗo wonko woppi ɗon e galle bammakko kol addimo e jungo ma ko kadi ko jamne ɓeydi tan won noon ɓe mbi ko ma goo wela ne ɗiɗi ara wela ñalawma o rokkama jeewo so ko debbo mo ganduɗa ñanto fadde ñaage rokka ñanto jala en beltinirimo oɗo ñalawma bande amen ha Oumar Dore Kume an ɓuure ponto noir nde batu dadɗa Macky Sall ne walle fofo ko an waɗi on ñalawma Aliou Cimbo o wi Hadiya Diagana mbiɗama naam o wi so Macky laamima mbiɗama Macky laamo saabu min komi donɗo mi ala mo duusanmi wasa hebde gonga noon ne dusɗa Macky Sall o waali pale de an woni fondation APR saabu kala mi ho mboɗa tawa koto galle si horko ƴeɗoɗo boti o waɗa an soodi kayeji ɗi waɗi foof yaltine poche mum mbiɗa mbaɗen fondation APR ene jooɗo Seydi Diagana koni noon furankoɓe jinno hono ma daño nafta bandu men daño fewno wuro mum daño kadi yonnoɗo jeeyaɗo kala jeeyaɗo e hunare hayre jingue mo mbiɗa Hadiya Diagana wiyata ko mbaɗa andi ko moƴƴo ko nehiɗo kadi ko dañi ko artire e wuuro he o yonni wuuro ngo ala gonɗo ɗo mo ñamani e mbuɗo Hadiya Diagana ala gonɗo ɗo mo joglaki teddugal e nder hunare Hadiya Diagana an kay so tawi a yiilima gueɗal a heɓat saabu ka gueɗal an kadi ka joom gueɗal sa yiilima wonde ministre kadi a nomere sa yiilima wonde directeur hokkere sa yiilima wonde maire hokkere saabu fo aɗa mérite ko tagata neɗɗo heɓde ɗum ko nana e ma a wiyata noon mi naate laamu ɓoto fuɗɗo hami daña galle ala a dañi galle ɗiye nana Congo ɗiye nana hunare ɗiye nana Daharu a wiyata aɗa waɗa politique ha daña oto karkaruji nana Congo ɗiye nana hunare ɗiye nana e Daharu fo Allah hokkima tawi koye barke ma doole ma liggi Allah waɗanma koni noon waya noon nde wela Hadiya Diagana Coumba Sow noon yetti Allah neno Coumba yetti Allah ha on mbiyami neno kosam way koto kosam Mame Diarra Bousso ni kosam way koto kosam Adama Aïssa Elimane Sira Dew Samba Ali Moutar yuman Habibu yuman mana Ali yuman mana Salif yuman Oumar yuman Afo Mounir Diagana Ali Hamad Tafsir wiyete garme on mana sobbi jama jingue noɓe kewmi wiide ni Habibu wi mana no diron fondation o waɗe garɗa mbiɗa baba jotto hankkadi wondi ko mbaɗa ƴetta mbo dusnodire jamanu koni noon wayanno nde welane wonnoon ɓe mbi laana mo ko ɓuura subaha lummugal so neɗɗo wi aduna o welani ko banggue mo yaari o Hadiya Diagana an a yi 200 millions guila ɗo yaara e mana 19 ans a yi milliard uji gila ne dañƴa 30 ans so neɗɗo ari tawa ko maaluji milliard uji ne guddire ɗo Ponte Noir ɗo tawi fof ko dollar so neɗɗo noon yiɗi andude so wonko mbaɗɗa yo ar Medina ɗo tawi ala hen ko imme Sénégal fo itta Congo ɗo Ponte Noir leydi deli sasu gueso ɗo hakkude manano didorno en paka kito ko Daniel ɗo mbiyata manano didorno cecce fon cecce ɗo jeere ɗo kala pinɗon yiɗi nadde bureau ma ngo ɓeto gonɗa ɗo a dañani 50 ans kono noon so tawi a nadde neɗɗo e banque son jalti tan wiyata ko holto lawol heedi tawan guira mum ni ɓiɗi
ndi yo noon wayanode wela awluɓe mbi jala ñalliɓe mbi kele bulu taala ali koli sire ɓe mbi borom yo laamu dawi hanki sula ñayi ñana samba leɗa Farba Jenne noon wi borom so laamu dawi paye hunare lolo noon Hadiya Diagana Hadiya manano didorno Habibu walla Hadiya Coumba Sow on mbiyami bobo joom jamanu cuulel keccel cengdagel cengdeji kange jooɗo boto jooɗo hafto boto daro ñanto faɗɗa ñaagi rokka ñanto jala haala bahe ndimbo hadi ne heewi dimminde bahe min nani seydi Diagana aɗa heewi nande ɗum ɗo noon gawlo wiyatno ndeƴe jeyne jaam uyso jeyle dilli perde dilli subaka law wonde waalo waɗi duy wonde worgo waɗi gang wonde rewo waɗi galan mbi kaaɗe ko peɗɗe kaali ko ñalade Hadiya wona ko ni haalno Abdoul Bouhar en Ilman Boucar Kane en ko ni haalno tanen ɓennuɓe hakkude nara e dilli Mali ɗon sarkulle ɓe telli ɗon Diaganaɓe ngari ɗon Cissé naɓe ngari ɗon Silla naɓe ngari ha Hadiya Diagana nan ɓirdam jombul foy koto jomba gaynaka sinno ko lamba noon ko ma ko an a nawi arɗo sabu a hawi victoire uji ma ɗine keewi an e nder jamanu kala ne pettuɗo e ma macce wiyete ko Hadiya hawi ɗum holko tagata neɗɗo hawde ko hawde tagata neɗɗo hawde ko barke aɗa heewi barke an yeeso ma ngone laaɓi Hadiya mettinta Hadiya duhora Hadiya haaɓata Hadiya janforako Hadiya haalata ko waɗata Hadiya ñohora won noon ko kalɗo ko fof a tawi e galle bamma o ɗum ala hen woni ɗon ko waktu yoni jama o noddine e galle he Seydi Diagana nan alhamdulillah rabbil alamina noon gonɗen ɗo koye Medina Farba Jenne Ousmane Toumouna eɗen gari juurade Hadiya Diagana eɗen gari salmindemo eɗen gari yiidemo eɗen gari kadi mana siftindemo koye men kono kanko kadi omo e haqqille men kadi kanko mo waɗi e nder makko Hadiya Coumba Sow Hadiya mo Habibou Hadiya mana gorko hammadi hoori pucci jooɗo bato jooɗo ñanto faɗɗa ñaage rokka ñanto jala haala bahe ndimbo bobo joom jamanu tawɗo ko tiiɗe galle bamum a tawi nayyi ɗe guitta olanda tawi ko befne gadda e galle bamma he tawi caractère uji tawi jumaji a tawi andiraji a tawi bee baali a tawi nayyi a tawi million ngaji kono noon a ya lawɗe jahataɗe guiƴe hen ɓe wonen ɓe ngala jidduji ngala dantireji wonen taccuɗa frontiére ɗum noon banda men en calmini diaspora o jogorɗo laarde jogorɗo heɗade jogorɗo huccidde men yoɓe gandu ko Farba Jenne Ousmane Toumouna hande o ko ñalawma Hadiya Diagana en calmini yimɓe ɓe noon kala keɗiɗo walla laarɗo yoɓe gandu oɗo gawlo kay hakkude men oɗo dimo ala marsanil way koɗo reyade barsani kala nde min jiidir biuji kewɗomo heewi nanu cagiraji jam ka haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh